assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, ene wayno kadi en garti kadi e jangde men hannde. Mi wi noon ko jangete ko heewani, ko teskuya tan namdoto. Kala ko winda adda ɗo ena hawra e ko jangunoɗa ko. Kala ko winda adda ɗo ena hawra e ko jangunoɗa ko. Ɗum noon mbasa woɗɗinde haqqille ma o, haqqille o ɓadoma, ganda ko jangata ko hunde weemde. Ay ɗum ɗo so ƴeewino ko ɗo gaccirno ɗon alhamdulillahi rabbil alamina. On jangino bismillahir rahmanir rahim, rewi hen alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum noon joni ngaron mbaɗon ni, so mbaɗi joni ni ala ko artata ɗo so wona ko jangunɗon ko. Ay joni sa wi alif lam ara ha tongu mim, ay alif jowiɗo nunarak, alif lam ara ha tongu jubriya nani mimarak. ɗo woni arrahmanir rahim. Ay sawi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ko rewi hen arrahmanir rahim. Nan ɗon ndeka a faami ɗo ɗum ɗo woni dow to bismillahi ko rewna hen arrahman mo jangunɗa o mun artiga, ko rewna hen arrahimi o artiɗo. Ay ndeka a faami ko jangunɗa ko tan yahata ene arta. A jangino bismillahi ko rewno hen arrahmani, ay o artiɗo. Ko rewno toon arrahimi o artiɗo. Ay alhamdulillahi rabbil alamina, ko rewi hen arrahmani arrahimi. Nan ɗon ko ni windirte. Joni noon tawde en gandi ko gotum, wadde ɓeyden hen maliki, ay mim lam kef. Mbaɗen mo ɓalejo wela famminde. Mbiyen mim janganoma, ay lam janganoma. Ko ɓeydi ɗo ay oɗo kef alano toon. ɗum woni maliki gadden ɓalejo kadi jokken. Ay ɗo jubriya arino, joni oɗo wowtaƴƴo ala toon. Ay omon ɗo wowtaƴƴo nani, garten ɓalejo. Ay mimarak nani, woni yawmi. Gadden alif lam del jubriya nunarak, ɗum ɗo janganoma. Ndeke en paami ɗo henne ala ko woni ɗo ko jangano. Ay sawi maliki ko ɗo haaɗi, maliki ko ɗo haaɗi. Ndeko kefo goto ɓeydi ɗon maliki mim, a jangino mim, a jangino lam. Ko kefo goto ɓeydi hen gila ɗo janguɗa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, fof ala kef.
ay maliki ɗo ko ɗon dañƴa keef ay yawmi ɗo keɓɗa wow kono ko heddi ko fof nan toon ay ndeɗo ɗum ɗo fof so rendi a jangi ɗum ay deelo jangunoɗa e alhamdu he gasi ndeke ndeɗo windande dow ko arrahmanirrahim ɗum a jangi ɗum hande woni jangde men ko maliki yawmiddini maliki yawmiddini ɓe mbiya maliki yawmiddini an noon wonde ko maliki yawmiddini gaddana min hande nde paamen nde joni andeni ɗum ɗo janguɗo hande mim laam keef jubriya wowtaƴƴo mimarat alif laam deel jubriya nunarat ɗum wiyete maliki yawmiddini joni noon ɗum ɗo fof sorindi ko keef o gooto woni ko ɓeydi hen e oɗo wowtaƴƴo ari ardi ko heddi ko fof nanto bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ndeke maliki yawmiddini ala ko woni hen hay hunde ko a jangano so wona keefo e wowtaƴƴo o ɓeydi ɗo wadde a andi mim janganoma a andi laam janganoma a andi keef ɓeydima ɗo jubriya janganoma wowtaƴƴo woni wow nanɗo a wiyanam so wow wattidima ene wiye wowtaƴƴo waɗa ɗo o woni mimarat a wiyanama mim so wattidima walla woni sara ene wiye mimarak wadde monɗon alif laam ay oɗo deel wonno e alhamdu jubriya nan ɗon nunrak nan ɗon ɗo wadde ala ko wonɗo ka jangano hay badde so wona keefo e wowtaƴƴo o ko heddi ko fof a jangi ɗum to bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ɗo woni maliki yawmiddin ko ni windirte ay maliki yawmiddin ni windirte wadde hankadi kala ko jiimi ne wayni mami andu wonɗo ko mim laam keef ɗum wiyete maliki ɗum ɗo woni maliki so yande ɗo windirte mbiya windirte ko mim laam keef so yama yawmi no windirte mbiye mbaɗami ko jubriya wowtaƴƴo mimarat so yami windu addin wiye windirte ko alif laam deel jubriya nunarat ay ɗum noon so wiyami jangu ɗum mi wiya maliki yawmiddin maliki yawmiddin maliki yawmiddin maliki yawmiddin ay jangde ma ene yawa a tinani ala ko bindanmi hankadi ka a jangata kala ko bindumi a jangani andu ko alluje ma ɗe dokkonoɗa ɗe woni karfeje gadiɗe ɗe e karfeje baɗɗe so adima hakkude sara so seridima kanƴe ngari hankadi e loweede ɗo kala ko bindumi a jangani andu ko ɗen alluje goni ɗiggani jaha jangitoɗa ɗigga jangde ma yawa
ɗum noon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga so ɗiggi tan ko onon jeyi gandal ala jiiro ko janguɗa hen famɗi heewi yo ɗiggu ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga kakon paamani hen ƴeewon paamɗo sara moɗon o holla on o walla on ha ɗiggi noon on dañani mon walla on nodde en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma a saggani ɗum jinmi walla goɗɗo keso jiɗɗo nadde e jangde meɗen bisimilla muɗum ala suka ala mawɗo ala debbo ala koko jiɗɗo wiya ara naata on saaha haalne sarɗiji so nani jaaɓi naata windo jaɓa accedeje ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam